الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam on calminama on juurama on mantama on duwanama on ñagama duwawu ko miñimon almuda mon Ousmane Jam Malik Ba arte darsu men qissa annabi Isa alayhi salam ruhullah en kaali qissa Khalilur Rahman Ibrahima giɗo Allah o wi leñol almustafa mbeɗe salmina on o wi hol jejjete aljanna leydi mum ne moƴƴi awirte ko subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah la ilaha illallah wallahu akbar ɗum aljanna awirte bandiraɓe sehilaɓe en kaali qissa Moussa kalimur rahman o haalde Allah direct ala tarjuman en kaali Nuh kanko idi nelede yimɓe ndeysan duuɓi ujunere mankude 50 jamma e ñalawma omo nodda bandiko e peewal ɓe cali kono o yaltani groupe o geddani bandiraɓe sehilaɓe ko adi fof mbeɗa wasi on e hoorem e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala mbeɗa salmina on salminago islam salam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh la ilaha illallah Abdullah ibn Salam nde wonno indama kone moƴƴi o wi nde nela sallah sallam ari Madina nde giɗimi yiide omo wiya fof cakte kisal jokke en ɗam ñammine ñamde juule jamma naata alijanna bisalam naata alijanna aɗa hisi ndeysan an ma chéri an ma ñes a juuli joyma a hoori korka ma a reeni farji ma a ɗeftima jam galle ma naata alijanna ma a natat alijanna gila so a mayde sababu aɗa ɗofti jinnaɗo aɗa ɗofti gorko aɗa yurmi cukalel aɗa hokka koddiɗo aɗa jagto jagɗo aɗa fewja aɗa tindina ko moƴƴi debbo ko noon ko ministére de l' intérieur an woni finance an woni paix an woni tranquillité an woni amour an woni gilli an woni mbasan an woni fof nde rewɓe men cuuri kuuri goni ministre de l' intérieur e ministre de sirruji nde galleji men beeli nde rewɓe men jalti ɓe gonti ministre de dancing ministre wutti Dubaï ministre concurrence ministre mi ɓurma salo galleji ɗi muusi galleji ɗi metti ndeysan ey nam salamu qawlan min rabbir rahim ƴeew Allah salminma an julɗo o sa ari dangue Allah salminma alijanna mbiyeɗa toon to alijanna to tahiyatum fiha salam la ilaha illallah muhammadu rasul ayiɗa Allah salminma maya a shirkinani goppa piɓiɗi goppa ñorene goppa ko moƴƴani Allah yiɗa ko moƴƴani Allah ko moƴƴi omo yiɗi ko moƴƴi ko jawɗo omo yiɗi ko moƴƴi ndeysan ko newiɗo omo yiɗi neware Allah ne yiɗi jurum sa yurmima gonɗo e leydi Allah yurmama sa jakti julɗo Allah jaktuma sa hakkiri julɗo Allah hakkirma sa suuri julɗo Allah suurma Allah ko moƴƴi omo yiɗi ko moƴƴi ngare moƴƴen wa qulu linnasi husna Allah wi almustafa so jeeɓa ngarema wiɓe yo kisal wone mon onon arɓe on goppi darsuji yo leleno mbaɗantami on goppi groupe aji kewɗi on gari oɗon keɗo siratal mustafa sallah sallam hayso jangtotoɗo ko Ousmane Jam Malik mbiyeɗan salamun aleykum yo kisal wone mon onon moƴƴuɓe tedduɓe ɓe bandiraɓe sehilaɓe aynam وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه رحمة يوكسل ونمون الله فرله هورم يرماد يرمو هولون يرمو لنيول المصطفى صلى الله عليه وسلم بندرا بسيلاب أنجي les chrétiens ولا les chrétiens كوا وند فوف les juifs daiman beɗe heɗo kessa tuɓɓe ɓe sa ƴeewi haala maɓe ene weeli ene heewi imanagal kamɓe fof mbi min ñagoto ko Allah yo waɗmin in the right path ñande fof yo Allah waɗen sirat mustaqim laabi 17 ha laabi 53 eɗen mbiya ihdina siratal mustaqim yo Allah waɗen lawol peewal ha peewen saabu les chrétiens et les juifs ko sababu ɓe gonani e peewal ɓe ndewani annabaɓe maɓɓe ɗum waɗi ko heɓtiɓe gonɗen koye qissa annabi Isa enen julɓe enen gañi ma en gartoy eɗen gomɗi annabaɓe fof eɗen gomɗi defte fof luural moƴƴani sen luurdi e annabaɓe moƴƴani ko laawol iblis ƴetteren ɗum waɗi annabi al mustafa gueɗo ma o wi sallallahu alaihi wasallam so ummima jamma omo juulanno ceerno Ousmane haaldu seeso holko duworno so habbiri hadema ko jammude faariya holko wiyanno ceerno Ousmane
اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم جمران أنت جبريل أون جم جبريل ميكائيل إسرافيل أنت لدى أسمان أدنك ورني أكو فيني فو بندراب سيلاب أن seedata hakkunde yimɓe a ñawata hakkunde yimɓe koɓe luurde ko bandiraɓe sehilaɓe e Allah fewnam e ko luurda ko mo peewol fof noon ko an haajara kala peewɗo ko an haaja ha feewi kala peewɗo ko an fewni ɗum ƴeew Allah Moustapha wi yo Allah waɗ ɗum e fewɓe ɓe ummo jamma juula ñagoɗa Allah peewol aha fahtalaf ahzab nasara en ɓeɗo mbi Isa ko ɓi Allah ɓe mbi ko Allah ɓe mbi ko Trinity ɓe mbi ko ɓe tato way kono ɓocconde ko nguru ngu e ko ranwi ko e ko olɗi ko wallahi annabi Isa wiya noon Allah wiya noon ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana Allah ala ɓiɗɗo hay leydi asaman mettini hen bandiraɓe sehilaɓe e nam to darsu men ɓennuɗo to qissa annabi Isa ɗo puɗɗiɗen ɗo mbiɗen yummen Maryama ari ene jogui oɗo bebbe bandiraɓe sehilaɓe omo jibinama omo jogui yumma o ala baba e nam fa atat به قومها تحمل قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا إيه مريم يورن كتلاو بيبي أديكو موني أدي أناني بندو بيبي أنا يوما بناني باما بنا نص يوما وني موجو باما وني موجو ونشوريدو أها بي بيو بوبا إنيارو نيارو بيو مبغو بي جولنو جاما جيدا ebi noddinowo jiida bandiraɓe sehilaɓe afanajalu lmuslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun oɗo ummo jamuya Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadur rasulullah wa ya hayya ala salah as-salatu khayrun minan nawm as-salatu khayrun minan nawm ɓeɗo ɓuuri juuɗe daaɗe to dangue to ɓeɗo noddinoɓe o ga noon hoto helam jungo hoto taƴam siccene hoto fosomi gueɗe ɗum no o jiida ɓe potani afanajalu lmuslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkum non ma ñesma chéri so yumma woni moƴƴo reno ñingrede reno hoynude yumma reno hoynude bamma sa hulani a wona dini yanke hul wiyede hay galle mon wiye ɓesgum noon wiye leñol noon wiye bandiraɓe hay ndemi pettar balde so défense o bonni match o mbiya ko défense o bonni match kersa en défenseur latéral o koɗo ma ɗo ɓe ndewi haɓe marque but o ɗum noon reno islam wiwe taw ko an woni sababu reno yumma wiye taw ko an woni sababu reno mawni en mbiye koya kersa taw ko an woni sababu o ndeysan eynam ya ukhta harun ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya ɓe an yumma wona bonɗo wonno wona bappa an ɓi an bonum debbo haruna yumma wona pijannoɗo wonno bamma wona bonɗo wonno e hoto mbaɗa ɗeɗo bone ndeysan o haalani ko ñande hen annabi Isa haali holko idi wiide ceerno Ousmane eynam annabi Isa haali o wi ko jiyaɗo Allah garen gonen jiyaɓe Allah seɗen jiiɗi maɗen ñamtinen annabaɓe sa ñamtini annabaɓe amma laama sa ñamtini iblis a boorama eynam قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا إنام من أولي من النبي نيسان أركمي غندل كم جيادو الله أولي من كم جم بركة دم بام ودي ساوني بركة جيري إوالا جم ينلم كنت أقول نفو جول ببندرات سهيلة دم باودا ون نفوف ون جولو ون تكورودو ون جوكو إنم ون بيو سبحان الله والحمد لله ولا newoɗa ñippa guire ma noppi ma keɗɗa ko weeli Allah hunuko ma kaala ko weeli Allah koyɗe ma jaaha ko weeli Allah mema ko weeli Allah gonta waliyu Allah ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun yimɓe Allah awliya Allah ɓe kulata bandiraɓe nde yimɓe kularnde to laakara to ɓe paayata o sababu eɓe kulno Allah alladhina amanu wa kanu yattaqun nde saɗo yo barra mbi walidayya wala mi jile jabbaran shaqiya mbeɗa ɗiggani jinna bandiraɓe sehilaɓe eynam Allah ala ɓiɗɗo bandiraɓe sehilaɓe chrétien en ɓe lurodiri ɓe dugga andir ko mbiyata enen en lurodi fahtalafa al ahzab min baynihim kamɓe fof bandiraɓe sa hol gañiɗo noon ceerno Ousmane gañi ko enen julɓe enen gañi hol sababu eɗen gonɗini annabaɓe fof eɗen gonɗini defte fof eɗen gonɗini kala
ko Allah haali mbiɗen sami'na wa ata'na ayna fahtalafa al-ahzab ɓe lurondiri julɓe gañi ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala to suratul an'am o jangtima sappoyi jeetati annabi kamɓe fof nelaɗo wiya yo ñamtimɓe ɗum enen sen ñamtini annaba firti en coyata bandiraɓe sehilaɓe nam kamɓe fof mbiyaɓe soɓe shirkini koɓe golluno fof boni wala hawla wala quwata illa billah annabi isa alayhi salam kalimol wala ruhullah iblis wimo annabi isa aɗa sikki sa ndeɗo hayre sa ngabbi hen a weddima hoorema koye hoddir Allah wona hoddir Allah o wi Allah testaraki testat Allah tinditaki tindat iblis tampinimo yimɓe mabɓe tampinimo ndeysan kanko yumma ko ɓe ngala hayɗo ɓe koɗe ndeysan hande ɓe piye hande ɓe ƴette hande ɓe kuɗe yahude kaale makko ko boni bandiraɓe sehilaɓe sukaɓe ndeysan gara e makko mbiya ruhullah an kam holko nenam moftanima o yumma moftanma ko ɗum ɗo en on yaha galle mum wiya nene hokkam ko moftanɗa kam yo biɗomo noon o ko isa wi noon ɓe min guelɗo cukile jogori ko bonnude on la ilaha illallah iblis tawi afli hayre wima an isa ayda wi a yiɗa aduna e ndeɗo hayre gafliɗa noon o ƴetti hayre o weddi mo ɓe gande makko nden e jamanu annabi isa alayhi salam ko docteur eɓe jogui toon fayida kanko ari omo wurtina mayɓe e ɗen jibinaɓe ene guumi kadi o mumtun ɗumen annabi Musa alayhi salam de ari ko fir'auna ko ñangoroɓe o addi Allah rokkimo aya ene bonna jengi mabɓe nela sallallahu alaihi wasallam de ari nde o tawi Quraysh naɓe koɓe poyet koɓe yimoɓe koɓe beytoɓe eɓe mbawi littérature o addaniɓe Qur'an waɗi ɓe challenge Allah wi yimɓe jinni so ndendi ɓe mbawa addude hono oɗo Qur'an mo deftere wotere gila ɗo fuɗɗa ɗo Allah wi kala ndeɗo deftere ala sikke ala faute wona grammatical wona to botanique wona to biologie wona to maaje to bandiraɓe sehilaɓe qul la in ijtama'at al insu wal jinnu ala an ya'tu mithli hadha al Qur'an la ya'tun mithli ɗum an sa dañi Qur'an a dañi gueɗal mangal to Allah renɓe Qur'an noon ɓen gonɓe Allah suɓiɓe so Allah rokkima Qur'an teddin hoorema hoto yaw ko Allah rokkuma ko bandiraɓe sehilaɓe aynam ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين صبوي جاهر النبي الله لمتي o wi ɓeɗo fof yo almoustapha rewe peewal maɓɓe ɓeɗo soɓe jeddi ngal ɗo peewal noon Quraysh eko nandir ɓe ndewani ngal ɗo peewal ɓeɗo goni boniraɓe bendiraɓe selɓe e koɓe noddata ko ɓeɗo annaba fof ɓe jiiɗa hen mbuuɗo ɓe jiiɗa hen buuɗiɗe bandiraɓe almoustapha omo ñamtina annabaɓe fof omo rewi annabaɓe fof sa rewi almoustapha firti an ka a gonɗini defte fof a gonɗini annabaɓe fof bandiraɓe sehilaɓe aynam bandiraɓe sehil annabi isa alayhi salam o tampindi san omo ridde kanko yummako hande ɓe mbaala ɗo en galle hande ɓe mbaala ga en ɗum fof sabi Allah subhanahu wa ta'ala yahudi en mbiyan kadi yo ware o ɗo sona ɗum o bonnata ko yimɓe jahanno ko o bonna hakkillaji e ko ñangotoɗo ko bileji wala hawla wala quwwata illa billah ko ni wayi lurondiram enen bandiraɓe julɓe enen furankoɓe nden gonnoɗen ko sunniyankoɓe ɗe diine ala men nde caggal juuɓe temettati gontuɗen qadiriyankoɓe caggal ɗum gonɗen tijaniyankoɓe joni chia ari murida ari bayfal ari e ko nandi hen e layen ari an miñam an mawnam whatsapp uji kewi dukkuji kewi aɗa batta ummo joom juula
ñaagoɗa duwaw nela duyno o allahuma rabba jibril wa mikail wa asrafil fatira samawat alim al ghaib wa shahad allah fewnam yimɓe hewɓe tuɓɓe amérique naaɓe france naaɓe mbiyata ko ummimi jamma gonmi oh god guide me to the right path e allah waɗam e peewal allah waɗam e peewal allah waɗam peewal mbale mbeɗe wuuri mbiɗa wiya la ilaha illallah mi maayi mbiɗa wiya la ilaha illallah tampere waɗa ko almoustapha waɗanno ko e peewal ko allah jogui ɗum waɗi laabi sappo e jeeɗi eɗen mbiya ihdina sirata almustaqim e nam ɗum won mbiyen allahuma tawaffana muslimin wa ahyina muslimin غير خزايا ولا مفتونين صراط الله او يو الله وادين هن ها ماين ادن بيا لا اله الا الله محمد رسول الله انام sen guri ha yo terfane kalen annabi isa be bi ebe pengamu be bi ebe mbaramu kono non be najani wardem allah bamtum to asman mo artu hade darnge darade koy male darnge mawde de sappo de gartugol annabi isa jeya bandirabe sehilabe aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim